musti be e yibbe ƴettu be saaji mum jantagol men ka kompital men e weltani on meɗen weltori on fatta fatta ko wona seeɗa hande ko juma nogay e ɗiɗi septembre 2023 saa on ehoti ko min andin tan ko fewndika meɗen ha ka leyɗe ɓawoje kono ko atti ko min addanayi on toɓɓe ɗe min wawata e tindorde hande ka toɓɓe jane musidɓe en attoto yewtugol wonde hannde sonnaɓe ɓen ko bayawo ka marché woni ko yalti waɗugol manifestation molanaɗo batte mettu ɓernde mabɓe yowodirɗum e fikani woncotugol laawi ɗin mairie on ko fuɗɗi hankin ka nokku tonɗe hara men ara wertangol ɗon ko ɓuuri eniɗe ko honnum feɗɗi hannde ka marché ko baya tawi ɗo musidɓi hen mamo sen hewti mamo mi ande tan hankin jamma e alkamsa no wetude hannde e juuma woni bandiɓe ko yali toon e boutique koɓe wonno koɓe ƴetti ka tigui tigui maketeji marchandise ji buy ton ɗen ɓe yaadi e muɗen hara men ara yewtugol noon ko honno o wujjaɗo kanko Alpha Mamadi Diallo o sifanori en ko honno ɗum feƴƴiri ka nokku mamo tawimi ɗo musidɓe hewte en sigiri ɗon kadi mi andi noon ko fure e ƴuɗo leydi Burkina wiyeteɗo Adama Sawa Dogo woni ko yiita e nder daman e ɗum kaka nokku didi ɗum ko waɗi ko hanki alkamsa hara mi ara yewtugol on ko ɓuuri eniɗe ko honno ɓe wattiniri e fi o fure ƴuɗo ka leyɗe janane kumpita cewɗe aray watto e ɗeɗo musidɓe ɗeɗo fo min firtay min faran fan sinno min watta e sokeje mo on kumpital saɗi mon ko tooli kala ko wontirɗon musidɓe haray kumpita ɗen hannde fuɗoto yewtugol fayin fi kañu nde yewtore colonel Mamadi Doumbouya hanki e ka leydi États-Unis to ɗe batte yewtere ko ƴetti yeeso jama on toon ɗe ko wewta discours makko on toon batte ko werti on discours makko wonno e kañum jeeyaɓe ɗe calɗi politique buy woni ko ƴetti konnguɗi ko yowodiri e yewtere makko nden woɓɓe no weltani weltori yewtere makko nden woɓɓe kadi woni ko foygiti kañum kadi ko fi kañu nde yewtore ɗon ɗen sen ƴetti wonowa bawu wonɗo UDRG kanko o holli wonde ka tigui tigui nde yewtere colonel Mamadi Doumbouya ko gongaji tum woni ko holli ko fi hande hande ko tawatta leydi Afrique ɓen no hatigonori ko ɗum woni ko kanko colonel Mamadi Doumbouya o fonti ɗon ɗe sukaɓe ɓen hande ko zamanu ngu hande woni ko falira laamu ngu noon away hoore ɗum o suuɗani hay fus o rewani laawi ɗuɗuɗi o fontu gonga kan yesso jama on wonowa jama on no fawno laaɓiri noon wona no miijori noon no o hollirno wonde sa yi cuulugol laamuji ɓurɗi ɗuɗirde gaaɗe ko tawde sabuji ɗi hino toon ko ɗin ɗon ɓuura e tefede fimu ka tigui tigui mbawri holli wonde yewtereji Mamadi Doumbouyaɗi ko gongaji ɓuuri hewde e muɗen e batte ɗi konnguɗi ɗo werti ko tawata ko zamanu ngu hande ka tigui tigui ko ɗin ɗon ɓuuri e hatiginorade ɗum e hoore ɓawnitegol hay seeɗa e nder ɗi konnguɗi mum lansana ko yaate wonno ko watti ɗon kankadi o holli ka tigui tigui ko yewtere laaɓude pos woni ko Mamadi Doumbouya werti ka nokku toon de wonde ɗum ɗon ko konnguɗi ko tawata ko gongaji tum awa kono ɓen ɗon fo wona fo wontidi e nde yewtere Mamadi Doumbouya so hewti ka UFR haray o directeur de cabinet jo makko wiyeteɗo Mohamed Tall on holli wonde Mamadi Doumbouya e nder yewtere mum nden ɓurtum hollinde jama on wonde kanko ko dictateur jo wonde si tawi woni ɗi konnguɗi ɗo yewti fo ɗo ɗenna ko gonga emo yewtude fi e wonowa démocratie kono si tawi woni kanko ƴetti démocratie o yeggiti wonde ko démocratie addata tabintingol ɓuttu wonde haaray ko falaɗo wadde dictature yagal wonde Mamadi Doumbouya kanko tum o wawata yewtande jama laggine on fo o wawata ƴettude konngol inde jama laggine on fo mano ɓen ɗon falira wurrude noon ɗe wonde ɗum ɗo nano yaari ko fi ko sendimo e heddiɓe ɓe ko tawde kanko himo mari doole fewndo ɗo ɗe o holli wonde on ɗon ɓurtu tum weeɓi tande jama wonde kanko ko dictateur jo ko ɗum woni kanum e jeeyaɗo Mohamed Tall jeeyaɗo e ndemo jobere UFR ɓa ko kanko directeur de cabinet Sidy Touré on woni ko weeɓiti sawimi ɗo luttiten fa hin New York e fi kañum ngal tummodiral haray hanki colonel Mamadi Doumbouya ko werteno kañum o discours muɗen woni kañum guineyenɓe tooliɓe ɓe leydi Amérique toon ɗe wonno koɓe tummodiri ɗum ɗon noon hinon andi haray e jeeyaɓe force vive on no habbino waɗgol manifestation toon ɗe fi hollugol mettu ɓerɗe mabɓe ko yowodiri e kañum ɗi nambaraji war hooreji ha e bonnugol hanani je yimɓe wonno feƴƴude ka leydi men ɗo ɗe ɓe hollude wonde ɓe waɗo e manifestation ɗum ɓe wonno ko hewti ka damgal Nations Unies ɗon ɗe ko kañum ngal tummonorawle wadde ɗon ɗe ɓe fuɗɗi waɗgol manifestation mabɓe kono ɗum hawrodiri wona kamɓe tum wonno ɗon awa guineyenɓe goo kadi wontiduɓe Mamadi Doumbouya wonno ko hewti toon ko ɗum woni ɓe fo koɓe guineyenɓe kono koɓe ɓe calɗi ɗiɗi batte ɓe ko hewti toon ɗe kamɓe kadi hollugol wonde ɓe bambi Doumbouya hiɓe wontidi e makko awa sattede wonno ko yani hakkude mabɓe awa ɗum wonno jeeyaɗo e force vive on ɓe holli wonno ko ƴetti hayre
feri tele matode ɗum woni saabu barmingol hoore suka gooɗe ɗum ko sonnaji wonno ko faggitani ɗum. Police on ɓay tawi hino ɗon fi watta ndo haqqille maɓɓe wonno ko hennion sonnaji e juuɗe naɓi mo umpital. Sawi ɗo musiɓɓe arten kam en yewten fi o ministre de justice men Charles Wright woni ko ƴetti feere fi suspendugol kañum kadi e sonnaji gollowo ko ñawitirde ɗon oyete magistrate jo wiyeteɗon juge Mariame Bamba Kalo haara ko ɗum woni Charles Wright holli wonde o suspendi o tawde o waɗani golle mum ɗen no haniri noon. E nder ɗo Charles Wright holli wonde o suspendi oɗo tallal lakke ko woni ɓawo kañum suspendugol ɓeɗo wo haara kanko himo wakkili fi mum. O holli wonde kayideji bune juuɗe makko suguɗiɗo kono ɓe ƴettai feere ko honɗum woni nde hunde wonde kañum o juge joɗoɗe Mariame Bamba Kalo wonde himo yaltini kaydi fi artirgol nangugol adda ka ñawitirde fi o yiidu e juge on o wiyeteɗo ceerno Mohamed Souma batte kañum ko ɓe andi wiyata mandat d'envoyé mandat d'amené on ɗum ɗon ko fiyoɓe addumo ɓe waɗamo gardaɓe ha o yiitide e ñawoɓen ton ɓe yewtida e makko ɓe anda so tawi woni no jari ko sokke e so tawi jara ko sokke. Kono o sonnajo batte ko yaltini ɗum ɗon ha baki ha o seeni ha ma o ronki arde ko ɗo woni ko yaltini kisan kaydi goɗe wonde ɓe heñumo e juuɗe ɓe sokka ɗum tawi o kanko Mohamed e Soumadio ceerno Mohamed Soumadio tawi ono wondi e jabet ɗum wanno guila ñande sappo e nayyi septembre batte ko ɓe nanguimoɓe naaɓi jabet toon tiiɗi ɗum wonno ko saabu ko huuɓingol lajal makko kanko wiyeteɗo ceerno Mohamed Souma batte on lajal mum ko huuɓi. Charles Wright holli wonde ɗum ɗon ko ella mollanaɗo noon ko honɗum wonde guila ñande sappo e nayyi septembre kanko a yaltini kaydi fi on ɗon yo adde o yiitide e ñawoɓen a habbaki ha ɗum ɗon e ronki latade o yaltini kadi yoɓe nangumo ɓe hen ñajuuɗe tawi ɗum ɗon woni tooñe ko fiyonno wonde si tawi woni himo anduno himo fokkiti wayasugol himo hawji yawgo ka leyɗe ɓawoje himo iwde leydi lagine o wawata ƴettirde noon eɓɓoreji makko ni fi kanko himo hawji joni noon ɗum ɗo hande hande wona kanko Charles Wright goɗɗoni waɗande wona président on goɗɗoni waɗande golle mum moƴƴe ɗen yomo kala yo andu golle mum ɗen ñande gore ko Allah woni ko o yewtata batte golleji makko ɗin hande hande sonnajo on feɗɗinɗo ɗon ɗe e ɓiɓɓe mumɓen ino jooɗi kono gurdan oɗa ɗan wawetake artirede batte golle e bonɗe batte eɓɓugol feere nde tawata wonano woniri addi saabu ha kañum olajal mu huuɓika kaso wonde ko ɗum addimo suspendugol o sonnajo kadi ɗon himo andi e bi kaydiji buyino ton tawata hiɓe soka toon ɗe iɓe fewɗini sattede molanade ma tawa wona hanɓe sokede wonde himo tefude o anda finno kala suguɗe toñe ɗe ko woni kanko Charlotte fayimmo ka nokku ɗon de wonde o haɓoto sukaɗi golleji ɗoɗe himo hebili fi ɗum ɗon wonno ko werti ɗum umpital. Sewi ɗon musiɓɓe e yewtay fi kañum kadi ɓe sonnaɓe yaltuɓe waɗugol manifestation ka makiti ko baya awa haare kañum ka makiti ko baya toon ɗe sonnaɓe ɓen yaltuno hande fota fota ɓe baari lawolngol iwgol lambanñi yaha ko baya ha somfonia ɗum ɗon noon sukaɓe ɓen ka quartier ko baya toon wonno ko yalti wallitiɓe ko honɗum noon wonde fi o wontitugol laawi wontita fe kañum kadi canɗi ko kañum maire on immini ko wonde ɓe wontidai ɗum ɗum ɗo welani ɓe ko fi ɓe ariyangol e maɓɓe ka makiti wulla kamɓe ko ɗon ɓe yeyta ɓe heɓa koɓe wuura wonde ɓe ƴettannoɓe haadi ɓe darnanayiɓe kañum kadi bakoro koɓe yeeya kono ɓe darnani o bakoro wonde taaɓe maɓɓe ɓeɓe jogui noon dartidare en ari bonni fo wulla kamɓe ko ɗon ɓe yeyta ɓe heɓa koɓe wurnira ɓingol maɓɓe ɓe heɓa koɓe wuura kono ɓe ari bonniti fo hande kadi ɓe wawata yafade ɗum ɗon ɓe dari ɗon yiɓe hebbili ha ko watta kon waɗa kono ɓe wawata accude ɗum ɗon feƴƴa e hoore maɓɓe ko fi ɗum ɗo ko toñugol ɓe ni ara inna no wontitude laawi lancana ɓe koɓe yeyta toon ɓe holli wonde ɓe wontidayi ɗum batte ko waɗi ɗin barage ji daritidare e wonno ko ari batte ko ɓen bugui gaz buye mabɓe wonno ko potti ɓe daritidare e wonno ari ko itti kañum barage on wontiti lawolngol ɓa fewno kañum ɗimpiji wallinaka lawol barugol tawi autoje ɗen ala doguirde tolelngol lawol ɗon kono batte koɓe hibbi gaz on kon wonno koɓe wontiti lawol ngol awa autoje ɗen fuɗiti e doggugol ka nokku ɗon ɗe awa ko ɗon ɗum haɗɗani kono e wonde tawi ko bara kon ittama kono tawi sonnaɓen fayi no mawɗodir ɗon ɗe fi hollugol mettuɓerɗe mabɓe umpital. Sewi ɗon musiɓɓe yen ka koɗol men fuɗɗoren bofa bofa toon kadi ɓe yungatoɓe liƴƴi no holli wonde hiɓe fewdini sattede molanade fewno ɗo ɗe fi yungagol liƴƴi mabɓe ɓenni ko honɗum noon wonde kañum laakoyeɓe ƴawata ɗum e mum fi yahugol yungagol liƴƴi ɓurkoykoye e majje tawata ndiyan ɗan yooli ko honɗum noon ɗan ndiyan tiɗɗan wonɗan e saƴude hiɗan yolude ɓaka tigui tigui ala koɓe darro ala koɓe daro toon ɗe ala koɓe paaka liƴƴi maɓɓe ɗen siɓe yungike wulle ɗum ko waɗi ko o nokku wiyeteɗo
kuku de dun don non ko por molanado tamata liddi mum no jawde nafa e lagine fo walli toto kadi ha yileedi men din tele makka liddi ha kanyum kadi ga golleji mu e sango go mabbe dode haray kuku de ko yonoku dupru woni ko jeya e mum e der bufa e der dun haray kanko ardi don kanyum por on tonde lansine keta holli wonde be tori yesobbe wondi yo walli tobe ko fiyonno fendo dode haysi be dani kazi ndiyam fuddi ka sajude ko be doga be ara ka dande mayo be dara silako e mabbe ko yolaake ko fi laade ko yata buri noga yolike don ben don foni ni no jodi ka mabbe tawde be ala ko be yungoro li mabbe ne dun do fonu adude sattende fi hebugo liddi din hay ka marketiji be holli wonde yesobbe tenti kippu be fi o yunga go liddi wonde urtu be wallitaade yandi be heba ko be wada liddi mabbe ne be heba ko be yungoro liddi fi burtugol newingol heba go liddi din kan ko men gina do de umpital sayi do hewte mamu musibbe sen yotti mama yaa o carte abattoir 2 don kadi hankin jamma alkam sano wetude hande e juma bandibe wonno ko ari e yani e boutique to molanaado wujji piji buy yaadi e mum andar kanyum jomaa boutique alpha mamadi jallu ko sifi wonde hankin jamma o hirude bengu makko e bikku makko kundo nga e 22h sibe hebe waloyi kono bay bimbi ko biddo makko wooyi arde atto udita ado arde on ari tawi ka tigi tigi boutique makko hino tokkindiri e magasin don kono piji duuda der on magasin don be tay wonde on boutique on magasin don de bandibe ko don atti bonnude nata kono bay ko tawde ton wa fus ala ton ontuma be bonni ka makko daade be naati be wujji piji buy bidonji ji tigi tigi makiti alimentation ko yeta kon ton be wujji bus e muuden be yaadi e mum holli wonde kanko gilaw ari don ko aranun onni ka tigi tigi bandi be yanu e makko donde naba sugu din piji don fo dun ko wadi ko hankin jamanu wetude hande e juma umpital sey mi don musibe yeh labe yotan fi kumpay kunkun dubi sappo e je ha jetati mu fure mu hiya e der auto e der o secteur change hare don ko wadi ko der o quartier e tata 2 awa batte kanyum fure ko pay kon ko hita harabe wonbe golde ko protection civil addi hitino mo yetti mo addi mo kala butani kono ka tigi tigi taybe anda ko honto ko pay kon iwri be holli wonde ko pay kon ko wakku dubi sappoje ya sappo e jetati kono be anda ko honto woni ko iwri ko be woni be makko batte ko be ndari tay on wadi pantalon jin e doloku be ndari ka jifaji makko o don be yi kaydi wo dide o ya kaydi mo numero sonnajo ne mum batte ko be noddi on sonnajo on holli wonde kambe pay ko mabbe ko goto majjirali be e der kuma kaydun tayi ko ordonnance woni kun don lekki fi palu batte ko benoddi kanyum e on labtani mo kanyum on ordonnance wi don e mum be holli wonde ko non tigiri kum pay ko hewtuno ka mabbe tonde sewti to sonnajo tawde kum sella aba batte ko ha ko kanun ko men sakiti humpitade kono tawi humpitaka ko hombe woni maybe pay kunku e pure on no ka labtani labi humpital sey don de musibe hewten kankan don kadi ko fure gorko mo wadubi chapantate goddo woni ko yita e der ngayka dun ko wadi ko der o quartier misira dun ko wadi ko hande e juma ta quartier tonde aw haray ke kura kamara ko kanko ni chef quartier on ko misira tonde batte ko yewtu wonde ko chef secteur jo makko gode noddi mo hollimo wonde be yi gorko e der gayka ka nokku tonde wonde makko don woni ko imme hollitugol maire on ontuma kambe maire on be holli wonde be yobe holli a procureur on fi be jettu fere batte ko be hoti ka procureur on be tawto dir don e kippo be ben fi protection civile ko ni woni ko be webe tirfiyo batte kanyun nyawndobe kanun kadi ko ari dartugol o fure be holli wonde o do batte ko be faami e mum ko yooli do kanere ngay ka tonde tawata non ko darnobe woni ko jasi ko be wata confort septique batte o ko loyo etino fi yo dadu kono o waawa ndajal makko wonno ko huubi kono be andani ko hombo woni o gorko be an be yiani kadi siddo mabbe ma andudo mo kanukku don de on to mabbe holli wonde be jonni taymo protection civile on kono e der dum kanyu yeso ben tombe holli wonde kala darnudo jasi ngay ka jomun no haani uddude ngay ka kan ko fi ko laabiji buyni himbe no yolaade ka der force septique di tonde o dun do wona hunde mo be holli wonde be hollitay chef secteur mo kala yo jindu andina himbe darnobe wonde kala si darni jasi ngayka yo eto omba ngayka kan fi wata hubin laji himbe wonno ko be hollitum be ni yeso ni den on don on gorko mo may don kan ngayka mo on don be hinjamo taw e juude fi be burtu wakkilinde jamaa wonde si be jasi gay be wakkilo be uddade fi wata den don wadu sigudi nambaraji do de umpital iban don hewten sigiri yewtan fi o burkina be jo wete do adama sawadogo on kadi wonno ko fure mu hi'a e der damanje ka didi dum ko e ka der damanje didi tonde ndu damal wete e di damanje wete di makka gi
batte o suka kanyum kadi ko fure mum yaatom be holli wonde ko suka maw duubi nogay ko irdo leedi Burkina Faso e der non ko andudo moni ko ari ko weebiti fi o holli wonde kan kadi ko mo Burkina o do be hollondirno mo e makko wonde makko leedi Burkina non ko yi ko be tato arno ka damanji tonde kon ididdo me yititi ke Burkina o do ko fure mum woni ko yiita awa nyaando be tawum kanyum be ka labutani be holli wonde o do mayde o do nden do wondi e sikke si tay woni ko damanji don ko ni sabo e tay woni ko goddo be holli non haraabe Burkina te foreji buri nim kono do e dum be tay o fure be jonnita yesobe ben wonambe ben dole imbe Burkina Faso ben e toli be ben kaleedi sigiri wonde be wattay fure juude mabbe fu be waamo e wattinde iben do musibe hewten zero kore umpital seyen zero kore yotay fi bel tugol gandal be journaliste be e kanum kadi wadobe blogueur be ha e kanum kadi ben don fi burtugol famin golbe fiisi goddo humpite ke hunde fi yo burtu e famude ko laabi e der mum bo wetay fi firtugol angal famgol yewter ko menta desinformation e der non ngare dum don fof ko bi dutugol koto e konnaago hakkunde jamaa ha e burtugol tiidingol kanyum angal famgol kumpital fi wata burdu ukkondirde leedi ndi fi e buro kanyum dum murade lansana keta o holli wonde ko hondu wari so e bi dum ko fi kanyum o angal humpitagol ko laabi no addude nambaraaji molanaadi tentika leedi ton e fore tonde wana gereji adda nambaraaji tiidudi humpito goddo ton hara andani ko laabi amum memmina gereji fi muden duubi heewdi dum no wadde sonjaaji tonde ko dum wadde sibe ebbi fi beedi tangol faamu journaliste beben e blogueur beben fi sibe humpito ko hunde ko honno be tefirta be anda siko gonga ne se wana gonga ko honno be siwirta be sintina fi be waawu yaltintinde dum don wata emmi nambara dum don fo wonno ko be beedi be holli wonde dum don jokkitoto e beedugo gandangal jokkitoto ko yata balde nay dum kaka leedi zero kore umpital jama ko dedo kumpite me marno ko me watta e sokeje modon e sayi jaroji din kadi si tay woni ko dum Allah o muyi wassalam